Alhamdulillah rabbil alamin wel to ringol landal mondo ko ati gonta mi wel tane ke wono do ginematem.com e haray landal ngal lande dongal ko association on o golli pijibus bon association on ko golli ton premier d'abord me wadi lawol ngol 42 km no kel ton non te virage bobo sojo aya ka courtey dum courtey ça veut dire virage bobo sojo ko lawol ngol telimele yey gawal donk non ko hakkunde do woni virage bobo sojo hakkunde telemele santu donk sa ay don non ko lawol do yar ngol netere ngol do yeyha lumboy tari mo yey tari yo kante courtey donk kadi ko lawol yungo sangareji e yey telemele ça veut dire donk o yitidi yo non donk o me gayni donk 42 km mais wari donk kadi pon mo 260 m longueur on donk kadi hande o lannay nini be wadde coulage on ara dum ko teddu galle me si wi don mede mari kadi programme e ko nete école lycée concerne do sous préfecture yi nay no fuddori santu tar yoy e koba e misira donc o école lycée do ko be do concerne mais c'est pour tout le monde parce que école ko fi fo mais concerne be ben tigi tigi on haray ko be do non donc kadi sallah jabi mede wadde un programme don mede vision programme do inshallah ko ati kon to mi wuro do président on association on kanko Elhadj Bala Malema e vice président on Elhadj Boubacar de Tario mi salmina kadi Elhadj Alpha Mar le premier membre conseil de cette association et Elhadj Sarif Malema centre de relations extérieures on aux États-Unis d'Amérique et Elhadj Fall du denda kadi darani be des programmes du do moya et do fo ko moko babe Elhadj Boubacar bilo Elhadj Mika Elhadj Gando Elhadj Bayadiou donc be do fo hino dari hino walliti e hore o programme do e wobbe gono mo ha e cierno juwe Elhadj Alhaji Saykou Bolo bedo fo mo ko babe no dari no jogiti mojo bende Mourad Moiro inde avancede jono ko tawi boke dum do wada wandi say go balde info do telimbele sakke jour na himbe hoto fouta gollem fouta gollem fouta donc par rapport dum do men kay men nani men jabi men tayi men concerno men base war ko golaw sino sa bo même pas en nan d'abord bi me fuddi o projet do alhamdulillah di sous préfecture ji nay non mari école connecté collège ko na goto mardo lycée ala donc yimbe ben moy mo duda donc o école lycée do ko dum be de wadde wara kadi logement gi ton arabe jangay ton wona don e fawto be de mari on programme sella je inshallah donc haray ko dum concerne ko parce que ko dum do men dari men tay école yimbe ben ala ebe de courar jangol ka collège parce que haysi be jangi collège o bara moy mo permettre ta dum argol l'intérieur de sous préfecture ni fi jangol ka lycée donc men tay o empêchement non foke men jetta sarte go aray dan tabi fika programme université donc wono amerika di ibe weltere dum do Mourad Moiro fi on programme donc wala di adna fo tigi tigi no weltere parce que ko hunde nde ala hunde kadi tawete nde no hasim bonna ka men tan parce que école jidin kan vraiment ina wodi ko non wala lycée ala collège buno watti dum Mourad Moiro parce que wandi toujours haray no wodi programme di parce que wana wala di balaw do ko neddo mardo sens e walle tagol programme ji nini imo suudi ndirde kadi yimbe ben jogindirabe jogondirano law ama jogondirnobe seeda portondir seeda be ben kadi mo banne ndiri be wande mo kay ko reforme wala nado no tawete hara menen pay koy koy men tenataano goddo way dari ala tenu be jonno kanko o way mo ndirde juude mako babe ton bus fino pigi di yaawira donc nini kadi be den formi fino o lekko do latira wan Elhadj Souleymane e wondo Japon ko on programme ni wargol chargé de affaires sociales on donc me de marque di représentibe Europe no ene Elhadj Oumar ben kadi hino ko be wontri Belgique donc marque di Elhadj bobo de Saralon yimbe bossino to tigi représentant di tial di no heewi der mojo berende haa mi yottan ke merci beaucoup hapum yar haa nande gonde do gonde musidal hawtunga ne tan tari ma sha Allah men ka do ko men mandi be ney do no ke takki do la wiaron say ko ma o yande wadete be ngana ko do wurno en nabi Allah inna mo jidde lamba o yalla tawne ya fodo ara yo be woni babe ngam men kadi mi mandi no wada di pi ma sha Allah ha Allah o lamba haddi ya di e development e pi di ko di woni be wadde do tawete ko hanko santi tari ko
wonde président on wonde dégaade doole mum e finance gongol kanko Eladji Boubacar de sante de tarni pardon kadi wonde dégaade doole e finance gongol affaire ballangal kadi walla tagol fi yo dum do yaaji mo tawa kadi Eladji Sarif malen e balde info e on kadi dem andi ko telmine kanko wonno premier gol wadede ki hollutugo de modjo bere wandi ko do journal final hollutugo de modjo bere do fi ne sante tariwa fortin ton wada programme école lycée et open et ngol lawol do on sai ko lawol wona parce que lawol de za wada ma a quelques heures de 42 km parce que ta jetti virage bo na haka bo ko porté et lawol ngol ay ndo sangare ji yey telemel tar tar donc haray ngol yiti di do non ma histoire ma golon ko ko fukki jeete de débat on ni mo ayoutu golan débat d'abord ko en 2005 2006 2007 2008 notina ala kare ko male ali sa de anga e de amerique ni de la angola metti be fini ni ndar no tanto tari wa wa yiti dirde ni sallo de inshallah en dara e mo argol mabbe e den golle vraiment e développement wadde de mo atelmel bon tay kadi mo di Eladji Karim mi yebbe kebe min warma bayi o virage ko on en do dugal won ko ne de kambe de bekk ni won dira e Eladji mi ka mo holle dira mo fo mo wona hunde wetere en dar na mo wadra ngol lawol e o kon hakko ndam en nanal wala dir ta balla nyam ni ko o ya o tan man on kadi ko mo wala min ni ko mo tari ko mo santu ga ko mo kon kadi ko tari o jibina ko tan ngel menam en do wala ban même histoire menam yo ngi ñaan dañu jibe na bari sante carré ko ko hawtu be kan Eladji Alpha Mar de seeni no don carré ka ga denna bo don e Eladji Fall ni denda e moko baata do kadi wakki be waata yal ni defu ben kadi joodi haldi fotti modi ñu wadde jokkere na après mi wolani kawali metere premier d'abord mi wolani kawali metere mi kawali wakki yow te hande ndare mo golla o golli kawali ni ko joni wonde e wadde denna bo wayndira tu mo holli Eladji Alpha Mar ko holli Eladji bala ko holli Eladji Alpha Mar kadi joodi organise ha moddi tay ko non ha nyalaande ne wada joni bangalaande woni wada ma e yewta ko honda joni be waawete wada de reunion de sante tadi be der dum Allah di Eladji Sarif malle do di balde info kanka do yanni mourad ndu o yanni ni lowrande mourad moddi joni ko yanni no mourad jamaa noti mourad moddi da nyandi halda Eladji bala malle ma sante woni president Eladji Boubacar de tar yoy woni vice president talda ni fofta be da kad wadira ma ni conseil wala maître na wonde ni yo non dans ce cas e dum no yewtama ha fofta ma haldira ni wala won nanga lawo ngol lan ande ko be yino pongo ara dum ko teddu ngal de jamaa ko o wada na gol golon da ko ara yitu ar ma golon ko ni wonde nyande bobo ko tokkel no manda on jibina ko dan nyande yetti e fi no golle do fukore fi no lamire fi no habire president be on hari mi dongo ngi falen ko maybe de zaari ko mo litti yo non do kay lawngo ta lannuno kadi dekkuti seeda Eladji Fall den da kan kadi dari memmini ha murade ndu fi kadi no moko baabe go kadi waawata battirede e kadi fi kadi tuu andi ngol Eladji Bala be golle tay kadi no wela Eladji Bala no wakili mo wakili finance ko kan ko Eladji Boubacar wala be jonni mo jide ha hew ko tawon jonno hare jamaa on tura ko wakila gol e won ko dinni kadi andugo ara lawol ni ko teddu galle jamaa ko lawol no wodi ko hande ubbitingo rebi ko baye wurda ara ko sura mo fami ala sinti ara do ya togore wala do kadi nem soji to ga kadi sa yuri ga nem soji ara do teddu galle bolen da ko ko la ma ko na meta ko na